Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim haray kono makirdo ni haray fi jombente on o cernojo meden Cherif Souleymane Koundary be yewti do ko yowiti e fi jombente moƴƴereji waddi ñande sappo jombente haray non wano docteur Alsen kambe kadi be waddi poeji sappo e jowi e nden din do fo sappo neji fo ko moƴƴereji kono e makirdo ni ko nokku gotu woni ko tawete no sunini jobbe sayinde ne sayidina Al Hussein kono hede wiya jama on koy wattan fondo yimbe ben acciti lawol no sikkano e lawol wandi ko buri hulbenande fof ko tuma goddo majji hara o andale o majji ko dum do buri hulbenande tuma goddo andi o acciti lawol o dabbita hettugo lawol jombente ala ella sona mo hakkel mo wondi e ella sona ko hunde joginde dalil alquran e ka sunna awa e ka mbouka kana muji ga teddule ko tawete no yowiti e l'islam en taw mawbe meden no teddini fiende nyalande hibe tambiti fiende nyalande hibe beydi jokere nda e de nyalande hibe beydi ittugo sadaka e de nyalande hibe beydi teddinde defter Allah ndin e de nyalande ko no wadi ko buri hewde kon faybe tobbe fo e der hitande ko nyande sappo jombende be tobbante sa fejjube simoje bem kadi accata ha nyande sappo jombende be duine dum don fo ko teddingol nyalande den harede wi'a yo yimbe bem wattan fondo moja be selnama lawol be hutintinama sobe on be jonnama samakala ko ndu wadi dum si tay woni hunde de ala ella gal islam an hebani den ella ko bay hida wonde ella sona dum haray a hebantano de ella pesir gangal ko alquran e sunna kala ko tawete lundaki alquran lundaki sunna ne laado sallallahu alaihi wasallam hay si tay dum hebanaki nasuga quran ma walla ga sunna kono hebani kel ko feñi wonde ma dum do lundaki alquran lundaki sunna fanna manu nafi ko yo jogite jogondire e domudu sabu ko sembini l'islam kon ko e l'islam jeya yoni si tayo ni yawiyama lawhida okka wada tawara ko ila jom sappo jom mele bisamba jom bente okkata ko yo tawhara ndenyande ankade wona jeyaado e lintube e moƴƴibe ibnu adama haysi oti wona juldo wana fisi ko juldo ko e makane do ko wonde joni ittugol sadaka ndenyande julugol bay farillaaji ni dum do juldo fa o wonta juldo julata farillaaji ni ko beydugol julugol nafiloje ndenyande ittugol sadaka ndenyande jokka enda mun ndenyande teddina ko hobe teddube be l'islam teddini ben dum do si tay goddo hebani dum ella karam ken haray ko me makko ella won sana dum dum do ala ella ko ko l'islam o yamirno en ado sappo jombente woni ko o yamira de yim beydu bangine du nyande sappo jombente jokken en nyande sappo jombente fuddingol faybe jangugol qur'an hara wana nyande sappo jombente sabu sibe fewnde ke fuddade wana yi habbe yobe fuddine kono si tawi no wodi fewndi be fuddade fewndo sappo jombente dun don no jeya e ko buri hollude e teddingo nyalande wattane yila e nyalande e ko buri hewde ko gadi to banabe nyande sappo jombente Allah wada barke ko bone jangugo duudi o fandi Allah wada barke e nyala sabu Allah no somi moƴƴereji hewde e sa ahun ni ma e ñalande wotere ma e nokkure wotere ma e lewru Allah no sooma ton gundoji makko moƴƴereji makko mo hawriti ɗin hara o hawri e ko ɗaɓɓa kon sappo jombente noon no jeeya e gundo heɓugol moƴƴereji ko Allah subahanahu wa taala sabu haray a teddini ko Allah yiɗi yo teddine a tambike ko nulaɗo Allah yiɗi a tambo a jokki kadi ko mawɓe maɗa ɓen jokkuno sabu sa e wiyo mawɓe jokke ko ɓay hiɓe jokkuno nulaɗon sallah ko ɗum waɗi si wiide hiɗe wiide yoɓe jokke sona ɗum wiyata yoɓe jokke ko tawde heɓe jokki nulaɗon ko ɗum si wiiɗa yoɓe jokke sa jokki jokkuɗo nulaɗo haray ko nulaɗo jokkuɗa donc haray wattana yila e namuji meɗen ni hay goto e leñol hay goto nokku ala e leydi ala e leñol ala e mbadiji ɓe ala ko wiyete culture maɓe ko wiyete namu kon tawal enen noon tawal meɗen ko tawrude mawɓe meɗen men ko alqurana e sunna sabu alquran e sunna ko yamirta goɗɗo ko yo hullo Allah o rewa Allah o reeno e kaɗe Allah ɗen o jokka en ɗen enen noon mawɓe men ko ɗum woni koɓe neyiren no wona joni goɗɗo fewdo mawɓe maɗa ɓe wiyayno ma ɗum ɗo waɗatake ma ɗum ɗo wiyatake fewdo haare anda ko honɗum waɗi si tawi ɗum wiyatake ɗum waɗatake kono si tawi woni no mawnirta no hiɗa janggude noon ande jaaka ko honɗum ɓewino ya reeno watta waɗu ko honɗum ɓe wino waɗatake jaaka ko Allah wi ɗum waɗatake ko ɗum siɓe yettima waɗatake kono fewdo dañjande siɓe naati e dattalgol makko honno Allah wiɗo ananata kono ko ɓeyeto baba ɗum wiyatake anani watta fillitowol ɗum woltake baba ɗum waɗatake nani fewno anda kono fur et à mesure no mawnirta noon no jangirta noon a tawa e jaaka ko alqurana haaɗi komɓe haɗuma koko nulaɗo haaɗi komɓe haɗuma koko Allah yamiri komɓe yamirma ko nulaɗo yamiri kom ko ɗum ɓe yamirma mawɓe meɗe men needi mabɓe nin ko needi l'islam ɓeɓe neyi ɓen no ɓuuri ɓe wonɗe jannude hannde ɓe mawɓe meɗen neyi ɓen haysi ɓe mutaki no ɓuuri ɓen e wonɗe wiide nde jannde ko mutagol ga jannde hara mutaki ga diina mutagol ga diina
no buri mutagol ga jande sabu sa hebi ko andirta e ko hono rewirta alla a rewi alla a huli alla dun don buri jangugol be hala hulata alla rewata alla donc needi ding ko dina dina kan ko needi tuma gal tawi di needi ala haray tadabbu dina don dina ala don gal dina woni wokade atawa needi no don ko yiltindirgo ka fu dorda don dina a yiltira iwra kadi gaw hattuda do yiltira baawo don ko needi ko dina e needi dido tati dido didi di sedata ka senduda dina e needi o hara e mara haye hunde kono non si ari ha tawi hewti hakkunde gandangal e needi din tawi dido didi di hebotata hebugol needi din no buri hebugol gan sabu sa hebi needi to haba gandal kono mo hebi gandal hebali needi yo andu hara ko forong o jogi o jogaki nendi ko needi din wonata nendi gandangal ko needi din wonata nendi gandal si tay non e a hobi e hobo watiga wo hawra goddo yi'a foro wingi non jandi sikka ko ko heewi wi'a puf taw ko posu woni der ton aw dum ko gandal e baw needi hida yi'a tigare hara hinde dewli hobande taw jaka hinde heewi tef dum don ko needi e gandal ko woni needi e gandal hare de yamira andina musibe men julde julbe wattane fondu e neugol gedal be mede ben needi l'islam neirembe no mawbe mede ben neirno ben non min nal joni e nyaama ko nyaama do den enen fewndo maw men be neyi alhalen wonali gotum fewndon sa nyaameteji on sa e nyaameteji jonno seedi kono wata yo taw hara ko ga nyaameteji seedi kono needi ndi ka wonayi seedi nyaamen ko nyaameten kom bay ko laabi dagi kono ne o den needi ndi maw men be neyi en neiren dinga dalbe meden ben ko dun si heben ko maw men be hebi daru nde julde heewi tew wombe do ben fof ko julobe tor yeba jude mun torano hore mun alla du ano maw mudun ardibe ko ben don oni enen awa enen kadi si den faala hebude ko maw meden hebi kon e wada ko maw meden be wadanno en ko wadane dun gedalbe meden newgo be needi mo jibe jannabe kallina haray ko dun do woni ko anditini julbe ben haray hiden habbondi hitande o insha Allah ka julirde bambeto do mawbe be bambeto hebe jogi decision hitande o hitande dum bondirte do nyande sappo jombente tayno den nyande haray buino jogi yahugol hiwrondire e mawbe mudum e sabuli mudum wada nyande sappo po e go ma nyande sappo didi fotte do hiwrondire do du'ondiredo du'ondiranedo leydi meden din torane Allah mojjere hande jango toran on kadi yimbe leydi yo Allah okko en portal e pewal e nanondiral e jogondiral ittanen ko ko wete haside gangu e konnagu hakonde bibbe leydi lagni en torki Allah subhanahu wa ta'ala hitande heyre den yonde ardan en e mojjereji kesi tawa en sedal e mojjereji hebinodi ko duubi fejjudi din yo Allah wadan hitande heyre den mojjereji kesi puttu bernde e cellal kulol Allah e dewal Allah atsiga yajudo e fewnanede be ngureji modum ko dum woni ko tori den en tori ki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah wadan en dum Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.